lahu an tagɗo tagore fuu nde o suɓi annabijo e maɓɓe ɓurnaɗo binde fuu nde waɗi ene leñol on ɓurɗo gardiɗo liɗɗi fof nde wi en bo juuli e makko mami juule makko fof mi juuli mi hisni ɓurɗo innaɗo amada tine annabijo ko leydi haramayni ummori wallahi sika bajjo aminata goto taganoɗo an ɓuri an hulanoma notielin so malanoɓe fof ngari sahabaɓe kirkini pucci casati ɗi dari ɓe pelli ɓe mballiti dine sabu jabde ahmada ɓe pelli hijaju e najji yamanuji jaɓɓiti badre mawni oti to pelle laajade pottiti huday baye hunayni to wolde nyande hen ɓe jokkiti nyande kaadi siyati forsi heferɓe nimsiti to yarmoɓe lelliniraya sabu jabde ahmada aboubacre dartini diine nyande ɓurɗo ɓurtoyi abou hafsa sembini nyalngu siddiga boyi nde usmana jinnurayni ɗomtiɓe feeno yinde badral huda lomtiɓe heferɓe jottoyi ɓe jananaki sal wodani illa to ahmada ko qur'ana mawgal defte ɓurnaɗo accoyi e hadiseji celluɗi kaɗɗi kafraɗi deftoyi mo rewiɗi kisa ceera e iblisa ɗum do hinde wa ballagawol kallo aljanna jajoyi a sumata a yiyata yite kawra he ahmada morma wuri laamu nemaji mbaynoma jujajatu kollito laamu firdawse harnoma oron hinune rewɓe sinkaɓe kange ma e ɓe leese jalbude gabde goroji miskuma ko ɗe pandora kala julɗo ɗoftiɗo ahmada nde dawuda ardi jangi furqana notoyi wallahi malaikoji kuljini leɗɗe aljanna dismoyi nde hasana jari woliti tawanoɓe ɗiƴoyi to wiltano aljannaji jaɓɓiɓe pottoyi kota en luute ɗi koɗongoji kottade ahmada mo sali diine ma iblisa faɗɗa ɗiftata o hasra o wura e sañju duniya a serata a duniya ko nimana jilli sunno e mette tan mumen suno jetten nema wattante ko nema tan ala mette hodani julɗo ñande mayi ahmada siɗa juulamijo to joma tawnamo beltoɗa wota heppu sabu sohlaji duniya tetenoɗa rukuuɗe sujud darnde yo timmutenoɗa kaɓa e nafsu kam iblisa ko